a méritaa wongol moodi an. Mi jeejii ma yaltu ko galle an." Neene makko noddi mo. Inni, "Marli, arii boobo an on." Marli ari. O inni, "Ene, an hiɗa jiwɗa rek. Yimɓe saare nden fow hino yiɗu ma, hino weltor ma. An hay gooto araali lanndii fii ma. Inni hino faala ma jombude, hay njaatigiiɓe ma ɓen. Kala ko o faalaa, ben makko waɗanay mo. O alaa hay hettaade ko Umaru woni haalde kon." Ɓaa yehi haa Umaru yehi, Marli fuɗɗii yaltude. O yaha ko njaatigiiɓe makko, o invita ɓen njaatigiiɓe makko ɗon kadi yo ar ɓe ñalla, maa yo ɓe ar ɓe hiira. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Haray hannde kadi en hewtii ɗoo ko Taali e Tindi Pular TV ɗoo. Haray on fow on salminaama. Haray hila weltanoo on moƴƴa. Miɗo yi'ude hiɗon abonaade moƴƴa, hiɗon laykude vidiyooji ɗin moƴƴa, hiɗon komantude. Haray hiɗen salmina ɓee wonɓe winndande en ko commentaire ji. Haray hiɗen salmina ɗoo o wi'eteeɗo Bari Mariama, e Salifu Sow Madina Gunaas, e Abdul Karim Ba Kindiya wonɗo ton e leydi Allemagne, e Lamin Diallo wonɗo ton e Tamba, Sénégal, e Mamadou Ba, e Yahya Diakité, e koto men Aboubacar Bari ton e Botswana, Gabron, e Mouctar Diallo Maleya Cangel Boori, e Mamadou Aliou Kanté ton e leydi Sénégal, e Mariama Tunkara, e Alpha Umaru Kakoni depuis ton e Angola, e Daouda Bari depuis ton e Mali Bamako, e Ba Mamadou Paykum Pita depuis ton e Paris, France, e Yusufu Ba ton e Roma, Italie, e Mamadou Nduru Sow Pullo Beeli Jimbara Ɓunndu depuis leydi Sénégal, on salminaama non kadi. E Adama Kanté depuis ton e Espagne, Malerisa Lerida Catalonia, e Jaaja Mariama Ba Hamdallahi Bose, ɓe weltanaama kamɓe kadi. E Mamadou Aliou Diallo Laaf jooɗooɗo ton e Sénégal, e Yusufu Diallo Dalaba depuis ton e leydi Espagne, Madrid. Wo yen hiwrano ɓe o mama makko ɗo wi'eteeɗo Kade Kuba depuis ton e Dalaba Boje. Haray ɓe salminaama. Mamadou Mumini Diallo depuis ton e Abidjan, e Bayje Sow jeyaaɗo ton e Gambia, jooɗooɗo ton e Italie, e Edarima Ba Gambi, e jaaja men Mariama Siré Diallo depuis ton e Gambia People, jeyaaɓe Timbi Madina, wo hiɓe hiwroo ɗon ɓee maaketeeɓe Mamadou Aliou. E o banndiraawo men wi'eteeɗo ɗo Diallo Fatimatu Ramadan, Leeluma Sagale Ɓuli, e Yusufu Ba Roma, e Alfaajo Bari depuis ton e Mali Bamako, e Amadou Seydi depuis ton e Guinée Bissau, e Mouhammed Bari depuis ton e Allemagne, e Mouhammad Ba depuis ton e Laafu Seeɓori Laliyaaɓe, e Abdoul Bari depuis ton e Mali Bamako, e Alseyni Diallo, e Kim Baylo depuis ton e Gambia People, e Diallo Mumini Teliwel Leysaare depuis ton e Paris, France, e koto men Boubacar Sedde Fadiga depuis ton e Allemagne, Freiburg, e Diallo Mamadou depuis ton e Dakar, Sénégal, e jaaja men Ijjatu Bari depuis ton e Dakar, Sénégal, e Kalidou Sow depuis ton e Gambia People, e Bassirou Ba jeyaaɗo Kubiya jooɗooɗo ton e leydi Gambie, e Fula Baylo depuis ton e Liberia, e Hajja Mariama, hooreeɓe fans Taali e Tinde Pular TV ɓen, ɓe salminaama, ɓe weltanaama, ɓe jarnaama, miɗen yiide golle mon ɗen. E Paykum Pita, haray kamɓe kadi ɓe weltanaa buy, hiɓe yi'eede moƴƴa moƴƴa. E o kotiraawo men ɗo, wo mawɓe makko ɓe no maake Sulaymana e ma Binti Kamara, haray o weltanaama moƴƴa. E Mamadou Kali Ba depuis ton e Dakar, e Balde Mouhammad Bassir Kubiya, ɓe additii ɗo kadi message goo kadi. E Diallo Fatima, e Fatoumata Binta Diallo depuis ton e Mauritanie, e Abdoul Hamid depuis ton e Dakar, Sénégal, ɓe weltanaama kamɓe kadi. E Ibrahima Sow, e Abdoul Qadir Diallo depuis ton e Liberia, e Alhaji Boubacar Konde depuis ton e Espagne, Barcelona, e Mariama Touré, e Mamadou Bassirou Diallo ton e Mauritanie, e Amadou Diallo wo ko Thiès, e Youssoufou Sey Mali Wora depuis ton e Sénégal, e Diallo Mamadou Aliou depuis ton e Luanda, e Abdourahmane Diallo Manda Dow depuis ton e Sénégal, e Mariama Diam Diallo depuis ton e Gambie, e Mariama Ba Cangel Bori Hamdallahi Bose, e Adama Kanté Espagne, e Abdoullahi Ndongo, e Ba Alseni Telimile Kaseri Biro, e Mamadou Ba wo ko Guinée, Sénégal, e Gambie, Maroc e jaka, e Mamadou Souaibou Diallo Gambie, e Balde Mamadou Bassirou ton e Gambie, e Abdoul Karim Ba, haray o jaabike lanndal ngal lanndiɗen ngal, mo Neene Usu mo Kabi Abdoul Ba Kindiya, e Abdoul Qadir Diallo Hoore Saare, e Ceerno Mamadou Diallo Mamon, précisément Umpu, e Mamadou Wuri Diallo Mali wo ko Farba Buka, e Mamadou Fa Jaabi ton e Liberia. Haray on fow on weltanaama, on salminaama. Saakitane en kadi taali ɗin fii yo ɓurtu yaajude. On jaaraama. Yehen ko taalon. Haray e ndee saare ɗoo, saare nden hino innee Ayngel. Hino woodunoo ko saare ɗoo mawɗo wi'eteeɗo Ceerno Abdul. Alla hino arsiki ɓe jawdi, waɗi ɓe laaɓuɓe reedu, moƴƴuɓe jikku, weluɓe wondugol. Oo jiwo maɓɓe ɗoo hino innee Marli. Marli ko jiwo labaaɗo, jiwo fotuɗo, jiwo marɗo darnde. Ko kanko tun Ceerno Abdul mari ɓiɗɗo. Hiɓe yiɗi mo hattirde giggol. Kala ko o faalaa, ɓe waɗanay mo. Hakke man ko ɓe yiɗi mo kon, ɓe darnani mo galle labaaɗe. Sa yii galle ɗen, a sikkataa ko ɓiɗɗo debbo jeyi ɗee galle ɗoo, hakke man ko ɗe labaa. Ben makko hino waɗani mo ko nder galle ton salonji ɗiɗi. Oya salon ko conci tun woni ton, ko o ɓornoo. Oya salon Ko façon cuɗaari woo cuɗaari waɗaa nder ton. Jawe ɓoyle, jawe kaŋŋe, jawe kaalisi, jawe jaaman, ɗum fow hino waɗaa ton. Kala ko o faalaa, ben makko waɗanay mo. Mawɓe makko ɓen hino bungini mo, hino weltori mo. Si Marli ɓornike yalti, yimɓe saare nden ɓen fow ndaaray mo. Mo kala hara hino yeloo wa'ugol wa makko. Hakke man ko o labaa, hakke man ko o foti, hakke man conci ɗi o ɓornii ɗin ko ɗi wondi e valeur. Si o yaltii non, hara yimɓe ɓen fow hino faalaa yewtudude e makko, fow hino yiɗi mo, kono kanko o woni debbo mo anndantaa hoore maa, o welaa wondude, wonaa mo kala o jalanta. O haajaaka e yimɓe hoɗo maɓɓe ngon. Hay si o yaltii, o hiwrotaako hay e gooto. Si goɗɗo hiwrike mo, ko doy o hiwritortoo. Haaju makko ko woni woo, ko yiidugol e ɓiɓɓe marɓe jawle ɓen kanko kadi, sifa makko, ko ɓen ɗon tun o jalanta, ko ɓen ɗon tun o invitata ko galle maɓɓe. Ñande woo o yahay o noddoya ɓiɓɓe jooma jawle en, ara ɓe ñalla. Si ɓen ɗon hooti, hay si o yaltii, o haajataake yimɓe hoɗo ngon hay e gooto. Kanko non himo seedi e ben makko. Ben makko ko marɓe jawdi, hiɓe weli wondude, mawɓe hoɗo ngon ɓen fow hino weltori ɓe. Kamɓe si ɓe yaltii, ko kamɓe hiwrotoo jamaa on, ko kamɓe salminta ɓe, kala mo ɓe fondi, ɓe moosana on tigi. Kono yimɓe saare nden ɓen haajaaka e Marli ko woni waɗde kon. Hiɓe yiɗi mo, hiɓe teddini mo. Sabu na ben makko kanko ko mawɓe tedduɓe, yiɗanɓe yimɓe ɓen ko moƴƴi. Yimɓe ɓen hino tanƴinii tun, ñandeere goo Marli sansay jikku makko ngun. Ko non Marli woniri ko galle maɓɓe, himo waɗa ko o faalaa. Hakkille makko yahaali hay e jombegol. O meeɗaa miijitaade fii jombegol. Ñandeere goo non, neene makko noddi mo. Inni Marli, "Arii boobo an on." Marli ari. O inni, "Ene, an hiɗa jiwɗa rek. Yimɓe saare nden fow hino yiɗu maa, hino weltor maa. An hay gooto araali lanndii fii maa. Inni hino faala maa jombude hay njaatigiiɓe maa ɓen, arayɓe ɗoo ñallon ɓen. Kaa a faalaaka jombeede fewndo ɗoo? Ko honɗun waɗi?" Tawi non Marli hiɓe bungini mo, Marli hino bewi. Ɗun o immi, o ñaaɗani neene makko. O inni, "Neene, min ndaaree lan. Ko saare men ɗoo, hino woodi ɗoo suka wawɗo lan jombude. Min mi sikkaa saa ko nder pays men ɗoo fow mi sikkaa hino woodi ɗoo wawɗo lan jombude. Parce que min mo mi faalaa yo jomban on, a yi'ay mo tun anndaa himo mériti lan. Aranun ɗun, jomboowo lan on, haray himo ɓuri ben an marde jawdi. Hara naa fii an min. Ɗimmun ɗun, hara o meeɗaa jombude, hara ko min tun o yiɗi kadi. Min ko on gorko ɗon jombatanmi. Ene, on yi'ii on ko saare men ɗoo?" Ɓaawo haalii ɗun ɗon, o woniri non. Yimɓe ɓen fuɗɗii haalude. Ɓe inni, "E, on nanii Marli ko jaabii mawɓe makko ɓen? Wo Marli kanko, ko nder leydi men ɗoo fow, alaa wawɗo mo jombude. Parce que jomboowo mo on ko spécialjo. Ko ɓurɗo mo jawdi, ɓuri ben makko jawdi, ko on jombata mo. Haa gasi, hara o meeɗaa jombude kadi." On tuma Marli yahi jooɗii miijitii. O tawi ko wonaa haaleede kon fuɗɗike mo suninde seeɗa. On tuma o inni, "Ah, yo mi jooɗo tun mi habboo. Ɓaa tun yimɓe ɓen fuɗɗike haalude, hino gasa goɗɗo aroyay jooni haala fii an. Ɓurɗo men jawdi, weloowo lan." On tuma o hooti ko galle maɓɓe, saa yi'u mo, salon ko o wonta ɗon, salon on fow haray hino waɗaa kaŋŋe. Himo way wa ɓiɗɗo lanɗo. Hakke man ko mawɓe makko ɓen mari jawdi, hakke man ko o bunginaa. Ko sabu ndin jawdi ɗon waɗi haa himo suɓude jomboowo mo. Ko non o woniri. Ñandeere goo o yalti o yahi marse. O fotti ɗon e suka inneteeɗo Umaru. Umaru non kanko wonaa ko saare maɓɓe ɗon o jeyaa, ko e saare ɓattinde saare maɓɓe nden o jeyaa. Ɓe fottu ko marse ɗon. Umaru kanko kadi himo mari jawdi. Hay saa yi'u mo tun a annday ko marɗo moyen. Jawdi makko ndin, ko ben makko marnoo jawdi e feƴƴini. O roni jawdi ndin fow. On tuma o ari, o yi'i Marli hino ɓornii ɓornande fotunde, ɓornande labaande. O ari o hiwrii mo. O inni, "Ndaaraa min de, fii maa welii lan. Min ko mi ɓiɗɗo marɗo. Mawɓe an ɓen feƴƴini, mi ronii jawle maɓɓe ɗen fow. Ko debbo labiraaɗo wa maa mi faalaa jombude." O mani ɗon Marli, o manti mo ɗon haa Marli weltii. Inni, "Min kadi fii maa welii lan. Hilan ɗaɓɓude gorko sifa maa min kadi." On tuma ɓe yewti, ɓe faamondiri. Goro toolii adda, peera on saataa. Peera labaaɗo, peera fotuɗo waɗi, feƴƴi e jam. Marli e Umaru fuɗɗii dewgal maɓɓe ngal. Marli e Umaru ɓe weldi moƴƴa. Hari Marli jalidataa hay e gooto. Kono ko tawɗaa Umaru e Marli woo, hiɓe fija, hiɓe jala, hiɓe jinda ko nder galle maɓɓe nder ton. Galle fotuɗe, galle labaaɗe. Kamɓe ɗiɗo tun, hiɓe weltori dewgal maɓɓe ngal. Saa yew galle maɓɓe ɗen, a sikkay galleeji lamɓe. Ko non ɓe wondiri, hiɓe weldi. Ɓe wondi ɗon e nder lebbi, tun piiji ɗin fuɗɗii waylaade. Tawi ɓe accii fijirde, kono no ɓe woowiri fijirde non, mo kala hino jentii jooni. On tuma Marli fuɗɗii yawaade moodi makko, fuɗɗii innude, Min si tawii en wonday, ko ko mi faalaa kon waɗantaa lan. Ko mi wi'i woo ko ɗum waɗetee ko nder galle gaa. Min hay ko amen, ko non mi wondiri ton e mawɓe an ɓen. Marli hino sikkude ɓaa ben makko ko marɓe jawdi, kanko kadi himo mari jawdi, goɗɗo du'aaka mo fewjande. Ko kanko du'aa fewjande mo kala. Kala ko Umaru haalani mo, o jaɓata. Kala ko o yamiri mo, o saloo. Ñandeere goo non, Umaru inni hino yaade voyage. On tuma o inni, Marli, hilan faalaa yaade voyage. Yandi mi jeejii ma, wonu ko nder galle gaa, wata gooto aru gaa ɓaawo an. Wata yahu hay e nokku. Wonu gaa, wattunoraa lan yili e galle ɗen. Yandi mi jeejii ma. On tuma Umaru yehi. Kono Marli haajaaka hay ko Umaru woni haalde kon. O alaa hay hettaade ko Umaru woni haalde kon. Ɓaa yehi haa Umaru yehi, Marli fuɗɗii yaltude. O yaha ko njaatigiiɓe makko, o invita ɓen njaatigiiɓe makko ɗon kadi yo ar ɓe ñalla, maa yo ɓe ar ɓe hiira, ɓe fija ɓe jala ko galle moodi makko. Ko non o woniri ton haa ñandeere goo, o yalti o yehi ñallal. Moodi makko arti, tawi galle ɗen hino deƴƴi hok, tawi Marli yaltiino, yehi ko njaatigiiɓe makko ɓen. On tuma Umaru ari lanndii gardiijo maɓɓe on. O inni, ene, ko honto Marli woni? O inni, e patron, Marli gila yalti ɗoo heɓii balɗe ɗiɗi. Ɓaa non wonaa mi suusu mo haalande. Mi lanndaaki ko honto woni yaade, mi lanndaaki ko honde tuma kadi o artata. Heɓii ɗoo balɗe ɗiɗi gila o yalti. On tuma Umaru fanki. O woni ɗon balɗe ɗiɗi, balɗe tati, haa balɗe nayi. Ko ñande timmata nayi, ko nden ñande Marli arti. Tawi non Umaru hino seytini moƴƴa, hino seytinani Marli. On tuma ɓaa Marli arii naati, o inni, ene Marli, ko honto yaanoɗaa? A nanaano ko mi haalanno maa, ko mi innaano ma wata yaltu ko galle gaa? Ko honto yaanoɗaa e ɗee balɗe ɗoo fow? Ɗum Marli seytini, ñaaɗani mo kacan. O inni, ene Umaru, kere hiɗa sikka min ko mi maccuɗo maa? Hiɗa sikka min ko mi kurkaadu maa? Ko kala ko mi faalaa mi yahata. Wonaa an innata lan yo mi jooɗo, mi jooɗo. Wonaa an innata lan ta mi yahu, mi ronka yahude. A ɓuraa lan fus. On tuma ɓe jokki ɗon, kamɓe ɗiɗo, ɓe sonki, ɓe sonki ɗon haa. On tuma Umaru inni, Marli, hiɗa du'aa lan teddinde. Ko min woni moodi maa, si no saatii, ko min wonta baaba ɓiɓɓe maa. Hiɗa du'aa lan teddinde. Goɗɗo haanaa wondirde nii e moodi mum. Tun Marli inni, min, si en wonday ko e hoore ɗum ɗoo, min gorko gooto haalantaa lan ko mi haani waɗude. O accintaa lan kadi ko mi faalaa waɗude. O inni, min sa, ko min okku maa ɗum ɗoo fow. Ko min jaɓi yaa jomban. Hiɗa anndi jooni ko no mi faalaa? Ko yen seedu. On tuma Marli mooɓi bagaasiiji makko ɗin fow, fokkiti howtugol ko maɓɓe. Yehi jooɗii, hino miijitoo ko Umaru wonnoo mo haalangol kon. On tuma yimɓe saare nden ɓen fow watti tumbondirde. Inna e oo jiwo ɗoo, en anndaa ko honde tuma o sanzata jikku. Oo suka jombuɗo mo ɗoo, ko suka waɗuɗo doy, suka ne'iiɗo. Kala mo o fotti, o teddinay on tigi. E hoore mum kadi, himo mari jawdi watti hoore mum ɗon. Marli haanin sanzaali jikku. Yimɓe saare nden fow jokki e haalugol ɗum. Neene makko sunii moƴƴa, hiɓe aani e oo jiwo maɓɓe. On tuma ɓe noddi Marli, ɓe inni, ene Marli, ko honɗum faalaɗaa waɗde? Ko honɗum faalaɗaa lan fawude? Kere a anndaa dewgal ko ko muññondirtee. Ko marɗaa moyen woo, ko marɗaa moyen. Si tawii a okkaama gorko, hiɗa du'aa mo teddinde. Dewgal ko muññondiral. Dewgal ko faamondiral. Hay e gooto timmaa. Neene makko jokki e waajagol mo. Kono Marli ko jiwo bewɗo, jiwo mawnintiniiɗo sabu jawdi. On tuma o immii, o darii yeeso neene makko. O inni, neene, min ndaaree lan, mi wona ko men ɗoo haa mi fota nii. Goɗɗo dankaaki lan, gila ko mi woni boobo haa mi foti nii. Goɗɗo immoo ko immii, ara haa ɗoo inna hino faalaa jombude lan. Mi yaha tawa ko e ley koyɗe makko kadi mi wonta. A sikkay hara min ko mi neɗɗo waasuɗuɗo. Min mawɓe am ɓen hino mari. Mi jaɓantaa ɗum hay e gorko gooto. Oo ɗoo, Umaru sa, o meritaa lan min. Habbee tun seeɗa. Gorko ɓurɗo mo marde jawdi, ɓurɗo mo yiɗude lan, o aray o jomba lan. Tawi neene makko alaa hay e fus ko waawata ɓeydude e hoore ɗon. Ko non Marli wonniri ɗon kadi haa ñandeere goo, o fottoyi ɗon e suka inneteeɗo Ibraahiima. Oo suka ɗoo, Ibraahiima, wonaa marɗo jawdi sifa no Umaru mariri non jawdi, kono ko neɗɗo laaɓuɗo ɓernde, moƴƴuɗo jikku. Saare nden fow hino weltori mo kanko kadi. Mo o fotti woo o hiwroto, mo o fotti woo o moosanay on tigi. O wallitoto musiɓɓe makko ɓen. Kanko kadi o jombaali. O fotti e Marli, ɓe yewti fii dewgal. Marli inni hino yiɗi mo. Kanko kadi o inni himo yiɗi Marli. Ɓaa ɓe haldii ɓe fottii ɓe jommindiray, Marli kanko tun o yahay o jooɗoo e miijitagol fii Ibraahiima. O inna oo suka ɗoo, o alaa jawdi moƴƴa, kono saare maɓɓe nden fow hino anndiri mo moƴƴugol jikku. Ko neɗɗo yankiniiɗo, ne'iiɗo. Hino gasa si mi yehii o jombii lan, ko ko mi faalaa woo o watta. On tuma woni balɗe, ɓe yehi ɓe torii. Peera on saata, ñande peera on, peera fotuɗo, peera welɗo, jamaa on fow nootii, peera on feƴƴi e jam. On tuma Marli ndaari tawi Ibraahiima wonaa marɗo jawdi buy. Galle ko o woni ɗon hino fanɗani mo, welataa mo. O inni jooni yo Ibraahiima aru ko galle maɓɓe, ɓe wona ton. Parce que ko ɗen galle ɗon ɓuri labeede, ko ton kadi ɓuri yaajude. Ɓe wona ko galle makko, ɗe ben makko darni. On tuma Ibraahiima jaɓani mo. On tuma Ibraahiima ari ko galle Marli. O inni, "A, ko sifa oo ɗoo debbo worɓe buy woni ɗaɓɓude. Min non ɓaa Alla waɗii mi heɓii oo ɗoo debbo ɗaɓɓaaɗo, marɗo moyen, mi ɗaɓɓoytaa fii yo men heɓu ko men depansora. Kala ko waɗetee ko nder galle gaa, ko min waɗata." Tawi jooni ko Ibraahiima defanta ɓe, ko kanko fobeerata salon on, ara semba Marli, ɓoosa mo, yaha ko marse soodana mo conci. Ɗun ɗon fow ko fii tun weltingol Marli. Ibraahiima wakkilii moƴƴa. Kala ko o tanƴini weltinay Marli, o waɗa. O wattunori yili, o tawi Marli ɗuuɗaa wattunorde yili e ko o woni waɗde kon fow. O inni, "Enee Marli, min gila jombindirɗen, mi heewaa yi'ude ko moosataa. Mi waɗay piiji buy fii yaa weltano lan. Kono mi yi'ataa hiɗa moosanimmi, mi yi'ataa hiɗa jarnammi. Ko honɗun waɗi? Min kadi lan faalaa waɗande ma piiji goo, mi waɗana ma tun, moosanaa lan, weltanoɗaa lan. Lan faalaa yi'ude moose maa, parce que min hiɗa welammi." On tuma Marli inni, "A, anndi rek, saa'iiji goo haray hilan miijitoo." Ko ɗun waɗi. Ko non ɓe wondiri ɗon. Kala ko waɗetee ko Ibraahiima waɗata. Ko kanko wuppata, ko kanko ƴoogata, ko kanko layɓata, ko kanko fobeerata. Kala ko golle lanndii ko nder galle ton, ko kanko waɗata. Marli kanko himo jogitii hoore makko, ko kanko woni lanɗo on. Ko ko wi'i woo waɗetee. A sikkay kanko jombi. Ɓe wondi ɗon e nder balɗe. On tuma tawi Marli hino sansa tun jikku. Ko Ibraahiima wakkilii kun fow, a sikkay ɗun alaa mo welde. On tuma Marli jooɗii miijitii, inni, "Oo suka ɗoo, ko kanko jombi lan. Hay e fus alaa ko o woni lan nafude, si wonaa dankagol galle ɗen, wuppa, defa, ƴooga, moƴƴintina fulerji ɗin. O alaa jawdi. Min hilan faalaa ko mi ɓeydotoo. Sabuna si mi luttiri nii tun, ñandeere goo ɗun fow gasay." On tuma Marli inni, "E hoore kadi ɗun ko o suka moƴƴuɗo, o laaɓuɗo reedu. Himo wakkilii. Oo suka ɗoo, o meritaa lan jombugol. Min ko ɓurɗo lan mi faalaa, wonaa mo mi ɓuri. Oo saa'i ko jawdi an ndin faalaa ñaamude haa lanna, yaha acca lan ɗon." Woni ɗon balɗe, on tuma Marli e Ibraahiima ɓe jooɗii ko salon maɓɓe. On tuma o inni, "Ibraahiima, mi ndaarii mi tawii ko a suka moƴƴo, laaɓuɗo reedu, yiɗɗo lan, yiɗani lan. E nder ndee wakkilaare maa ɗoo fow, miɗo jaɓan maa. Kono non mi waawataa luttudude e maa, a alaa moyen. Min, mawɓe an ɓen hino mari moyen. Min kadi hilan mari moyen. Ko ɓooyuɗen wondude woo, ko min tun nafata maa, wonaa doo an nafatammi." Ɓaawo haalii ɗun, Ibraahiima seetini moƴƴa, sunii, jooɗii e miijitagol. O inni, "Oo jiwo ɗoo hino welammi. Mi jombu mo dewgal sunna e farilla. Ko ko mo woni mo waɗande ɗoo fow, alaa mo weltinde. Taw ko honɗun mi waɗanta mo ko weltinta mo?" On tuma Marli yehi jooɗodii e neene makko, haalani mo no o wondiri non e Ibraahiima. On tuma neene makko inni, "Marli, hiɗa anndi dewgal ko ko muññondirtee. Jooni ko honɗun faalaɗaa? Oo suka ɗoo ko neɗɗo laaɓuɗo ɓernde, moƴƴuɗo jikku. Kala ko faalaɗaa o waɗante. A sikkay sa ko kanko woni boydi maa on. Ko honɗun faalaɗaa ɓaawo ɗun ɗoo kadi?" On tuma Marli inni, "Eyyo neene, himo moƴƴi jikku, himo yiɗi lan, himo respecti lan kadi. Kono min ko mi faalaa ko ɓurɗo mo valeur, ɓurɗo mo moƴƴude, ɓurɗo mo marde valeur. Min e oo ɗoo mi waawataa yaadude." On tuma Marli immii yehi, noddi Ibraahiima, inni, "Ibraahiima, vraiment a mettataa lan. Kono non a meritaa wongol moodi an. Mi jeejii ma, yaltu ko galle an. Mi ndaara si mi heɓay ɓurɗo ma." On tuma Ibraahiima ŋalɗi, seetini moƴƴa, ugginii, himo hersi, himo sunii kadi. Fii honɗun? O waɗii ko o waawi kon fow. Kono Marli yi'aali ɗun ɗon fow, bugitorike ɗun ɓaawo. On tuma Ibraahiima wattaali ɗon konngol hay e fus. Mooɓu tun bagaasiiji makko ɗin, o hooti ko galle makko. On tuma Marli kanko tun, o lutti ko galle makko, o jooɗii himo miijitoo. O inni, "Min mi anndaa ko honɗun waɗi. Mawɓe an ɓen hino mari jawdi, min kadi hilan mari jawdi. Mi anndaa ko honɗun waɗi mi heɓaali moodi moƴƴo, moodi weltinoowo lan haa jooni." Tawi himo hutitii moƴƴere Ibraahiima nden. Ko Ibraahiima wakkilii kon fow, o yi'aali ɗun ɗon ko ko weltinta mo non. On tuma yimɓe saare nden ɓen fow kadi watti haalude. Inna awa oo jiwo ɗoo, men anndaa ko honɗun o faalaa. Kanko kala mo o jombindiri, wonataa lebbi tawa o seedii e on tigi. Anndaa awa ko honɗun faalaa. On tuma woni ɗon balɗe kadi, woni ɗon lebbi. Ñandere goo kadi, Marli yalti, fottoyi ton kadi e suka. On suka ɗon hino innee Lamin. Lamin non, si a yi'u mo, a annday ko suka dariiɗo, suka fotuɗo, marɗo jawdi, darii darnde fotunde. Kanko kadi ko o neɗɗo moƴƴo, neɗɗo laaɓuɗo ɓernde. O meeɗaa jombude kanko kadi. Ko sifa on le Marli faalaa. On tuma Marli nani innde makko tun, Marli weltii. On tuma Marli inni ndaaray no yiidira e makko. Woni ɗon balɗe ɓe yiidi. Tawi jaka Lamin kanko kadi himo ɗaɓɓude ɓeyngu. Haa ɓe yiidi, o ndaari o tawi oo ɗoo debbo ko sifa o tigi o woni ɗaɓɓude. Façon ɓornande labaande, façon darnde fotunde, o inni o heɓii mo wonnoo ɗaɓɓude on. Ɓe yewti, ɓe haldi ɓe jommbindiray. Goro tooli adda, peera on saataa. Ɓaa peera on saataama, ɓe jommbindiri. On ɗon ɓaa himo mari jawdi, Marli yehi ko galle makko, ɓe woniroyi ton. Lamin hino wakkilii moƴƴa. O yaltay o yaha o soodoya kadooji, o addana Marli. Marli si yi'ii, weltoo moƴƴa. Kanko e Lamin fow ɓe fija ɓe jala. Kala ko tawɗaa Lamin himo weltii, himo weldi e yimɓe saare nden ɓen fow. Si o yehii golle o artii kadi, sa tawdu mo kanko e Marli, ko tawɗaa ɓe woo hiɓe fija ɓe jala. Sabu na Lamin kanko mo o wondi woo, o yewtiday e makko, o fijiday e makko. Himo weli ƴiiƴam moƴƴa. Lamin organisay soirée ko galle maɓɓe, nodda kudayɓe, ɓe ara ɓe kuda, ɓe fija, ɓe jala. Yehen hettoyoɗen kun gallun ɗoo taw, yiltotoɗen hakkunde Marli e Lamin. Lamin si yehii golle artii, o yimana ɓe ko nder suudu ton, ɓe fija ɓe jala. Ko non ɓe wondiri, ɓe wondiri non e nder balɗe. Yehi haa timmi lebbi, on tuma tun Marli fuɗɗii sansude jikku kadi. Lamin ko neɗɗo moƴƴuɗo, neɗɗo fijiniiɗo, neɗɗo welɗo wondude. Marli, kala ko Lamin waɗani mo, o acci wattunorde yili e mun. Si Lamin artii, o ndaarataa Lamin, o haajaaka e ko Lamin woni waɗde. Yehi haa tawi jooni hay si tawii Lamin addanii mo goɗɗum, o innataa a jaaraama. Si o waɗii Lamin goɗɗum, o innataa muñño, o innataa yaafo, jokkay haaju makko. O haajaaka e layɓugol, o haajaaka e defugol, o haajaaka e fittugol, o haajaaka e moƴƴintingol nder suudu ndun hay e fus. On tuma o inni Lamin oo ɗoo, min oo ɗoo fii makko on mettitii lan. Kala ko o woni waɗde lannii lan mettutude. Marli fuɗɗii sansude jikku. Tawi non Lamin kanko, musiɓɓe makko ɓen fow hino weltorii mo. Yontere kala, o nodditay musiɓɓe makko ɓen fow, ɓe ara ko galle, ɓe ñalla ton, ɓe defa façon ñaameteeji welɗi fow, fotta ɗon ɓe ñalla. Tawi non e nder mun, si musiɓɓe makko ɓen arii, Marli jaɓɓotaako ɓe, o tolnataa ɓe, o haajaaka e maɓɓe. Hay si ɓe hiwrike mo, o hiwritotaako. Tawi non Lamin kanko, himo yiɗi musiɓɓe makko ɓen, himo teddini ɓe. O lanndii Marli ko fii honɗun. O inni yo Marli accu ko woni waɗde kon. Tawi jooni si ɓe arii, si o hewtii ko jarnugol ɓe rek, ko townugol tun junngo, hiwroo ɓe feƴƴa. O haajaaka e musiɓɓe Lamin ɓen hay e seeɗa. O yaataa ko maɓɓe, si ɓe arii ko makko, o haajaaka e maɓɓe. Watti jooni tawi si musiɓɓe makko ɓen arii, ɓe na ene, onon hiɗo wattunori yili e ɓeyngu Lamin, oo jiwo dey hino waasi needi. So o arii o hiwrotaako en, si en hiwrike mo, ko doy o hiwritortoo. On tuma ɓe inni, maagoy nodden Lamin lanndoɗen mo, ko honɗun woni feƴƴude hakkunde makko e ɓeyngu makko, haa himo jogora en nii. On tuma ben Lamin e neene makko, ɓe noddi mo. Ɓe inni, ene Lamin, menen meɗen yi'ude ɗoo ɓeyngu maa. Yontere kala si min arii ɗoo, sikkay o weltoraa ko min woni arde ɗoo kon. Meɗen yi'ude kadi yewtere nden hakkunde mon teddinaama. Debbo hino haani teddinde moodi mun, teddina musiɓɓe moodi makko ɓen, teddina mawɓe moodi makko ɓen. On tuma ɓe inni, Marli oo ɗoo non, oo ɗoo wonaa neɗɗo moƴƴuɗo e nder ɓeynguure men nden. Parce que enen ko anndireɗen, ko welugol wondegol, moƴƴagol e jamaa on, hiwrooɓe, weltanooɓe, moosana ɓe. Ɓaa ɓe haalanii ɗun Lamin, Lamin sunii. Miijitii ndaari tawi ko mawɓe makko ɓen haalani mo kon ko goonga. Marli teddinaa ɓe. Hay kanko e hoore makko, Marli teddinaa mo. Hino himo yiɗi Marli. On tuma o inni, ko mi yiɗi Marli kon woo, ko mi yiɗi Marli kon. Si tawii o teddinaa lan, teddinaa musiɓɓe an ɓen, haray men haanaa luttudude. Himo du'aa teddinde lan, teddina musiɓɓe an ɓen si tawii men wonday. On tuma Lamin noddi Marli, inni, Marli, miɗo yi'ude no wonɗaa komportorde non hakkunde maa e musiɓɓe an ɓen. A yi'ii men ɗoo kaa, min yonaa seedande. Min fow miɗen teddondiri, miɗen respektindiri. Miɗen yiɗani yimɓe ɓen kadi ko moƴƴi. Enen men waawataa wondude e neɗɗo mo laaɓaa reedu, haajaaka e neɗɗo. Ɓaa Lamin haalii ɗun, on tuma tun Marli ŋalɗi. O habbanooki Lamin meeɗay mo haalande sugu ɗii haalaaji ɗoo. On tuma Marli inni, hey, min si en wonday ko e hoore ɗun ɗoo, ko ko mi faalaa waɗude kon mi waɗata. Mi faalaaka ko waɗude, waawataa lan waɗinde ɗun ɗon. On tuma Lamin inni, si tawii ko non faalaɗaa wonirde, haray mooɓu bagaasi maa on yahaa. Hakke man ko Marli mawnintinii kon, o habbaaki hay e goɗɗun sah. Ko non o immori o mooɓiti bagaasiiji makko ɗin fow. O yehi e galle njaatigiijo makko goo, O miijitii. O inni e, ndaara Lamin oo ɗoo, himo mari jawdi, himo moƴƴi jikku, himo weli wondude. Kono no o faaliraa yo mi wondir non e musiɓɓe makko ɓen, min mi ne'iraaka non, mi waawataa wondirde e maɓɓe non. On tuma o inni, a, ko yi'uɗaa woo feƴƴay. Ɓurɗo mo marde moyen, ɓurɗo mo yiɗude lan, ɓurɗo mo welde wondude, ko on arta jombammi. Mi heñotaako, mi heñanaaki hay e huunde. On tuma Marli woni ɗon e nder balɗe. O inni jooni himo yeltaade ko maɓɓe. Jaka ɗin lebbi ɗi o woni ɗin ko moodi makko Lamin, ndiyan ari no moƴƴa ɓaawo makko. Ari haa ɗun waɗi waame moolanaaɗe, liɓi galleeji bus. Tawi jaka galle maɓɓe ɗen hino taworaa ton. Galle ben makko ɗen e galle makko ɗen. Kala ko jawdi maɓɓe ndin fow wonnoo, ndiyan ari no ardi e waame, ɗun fow yoolike. Ɓaa o hewtii o yi'ii ɗun ɗon, o aani o sunii moƴƴa. Tawi saare maɓɓe nden fow wonnooɓe hedde ko ɓe hoɗiri ɗon, eggii yaari e parti goo. Hino iwii ko moodi makko sabu bewre e anngal respect. O ari o tawi jawle maɓɓe ɗen fow yoolike, galleeji ɗin fow bonii. O ari ɗon e sunagol e aanugol. Hino galleeji maɓɓe ɗin fow ko ɓe marnoo ton fow yoolike. Jooni ko galle mehe darii. O yiltoyii ton, tawi waawataa ko wonaade, hay fus alaa ko nder galle ton. Salon makko on e laabeedu ndun e fotude, fow yoolike, bagaasiiji fow yoolike. O yiltitii ko galle ton, tawi alaa ko wonee, ñaametee alaa. Ñaameteeji e jawle fow yoolike. Hay ben makko ko ton luttori. Ko neene makko tun heddii. On tuma kanko e neene makko, inni yo ɓe yaltu ko galle ɗon jooni, ɓe yaha ton nokku goo. Sabu no wonnooɓe on quartier ɗon fow egginaama, ɓe yaari ton nokku goo. Kamɓe kadi ɓe eggi ɓe yaari ton. Haa ɓe hewtoyi ton non, tawi ko cuurun fanɗukun, cuurun huɗo. Marli meeɗaa hoɗude e suudu huɗo. Hino hannde ko ɗon ɓe wernaa yo ɓe wonu. Hari ko galle yaajuɗe o anndi, himo bunginaa, ko ko faalaa woo o waɗata. Hannde o arii e suudu huɗo ndu yaajaa, tawi ko tawɗaa mo woo himo sunii. Tawi jooni ko kanko wuppata, ko kanko ƴoogata, ko kanko e neene makko defata, neene makko holla mo no defirtee. Tawi jooni conci ɗi o ɓornotoo ɗin ko conci sempulji, jawe ɗe o wattotoo ɗen ko jawe sempul, sifa jawe hedditiiɓe ɓen fow, hiɓe hoɗi e cuurun huɗo faaɗukun kadi. On tuma non o anndi, jaka aduna anndantaako. O fuɗɗii miijitaade, anndita ko o wonnoo feƴƴinde. O fuɗɗii miijitaade fii Umaru, fii Ibraahiima, e fii Lamin. Ɓen ɗon fow ko marnooɓe moyen, ɓe woni ton, ndiyan ɗan hewtaali ton. Hino ko waasere needi makko itti mo ton, bonere jikku makko. Himo anndita ko o jaabotonoo ɓe e ko o waddata e maɓɓe. On tuma Marli jooɗii inni, ɓen moodiɓɓe an ɗon fow, moodiiɓe kelɗuɓe, moƴƴuɓe, laaɓuɓe reedu. Kono min mi ndaarii mi tawi, wonaa mi neɗɗo moƴƴo, wonaa mi ɓeyngu ɗaɓɓaaɗo. Miɗo jogitornoo Ibraahiima wa boydi an. Ko kanko wuppata, ko kanko fobeerata, ko kanko defata. Hay sembugol o sembayno lan. Ɗun ɗon fow mi yejjitani mo. Mi inni fii makko mettitii lan, mi raɗii mo. Mi seedee on ɗon, mi jombaa ko Lamin. Lamin kadi o jogitori lan jikku moƴƴo, giggol, teddini lan. Himo weli fijudude, himo weli wondude. Mi ronki mo teddinde, mi ronki teddinde musiɓɓe makko ɓen, mi ronki teddinde mawɓe makko ɓen. Ɗun ɗoo woni sabu yo mi iwu ko makko. Hannde e hino mo ɗoo, o yiltitike ko maɓɓe, o tawi kala ko o wonnoo bungirde, erdirii ni. On tuma Marle inni, gila hannde, miɗo du'aa sanjude jikku. Mi wona neɗɗo laaɓuɗo reedu, welɗo wondude, ɗofitotooɗo moodi mun. Mi ndaarii mi tawi aduna anndantaako. Hari mi teddinaa mawɓe an ɓen, si ɓe haalii mi jaaboto ɓe. Moodiɓɓe an ɓen fow, mi teddinaa hay e gooto e maɓɓe. Umaru si yamirii lan, mi waɗataa. Ibraahiima no waɗande lan kala ko mi faalaa, mi mawnintini e hoore makko. Lamin ko neɗɗo moƴƴo, mi jaasini fii makko, hoyfiti musiɓɓe makko ɓen. Hannde mi seedii e ɓen ɗon fow, mi artii mi tawi kala ko mi hoolornoo yaarii ni. Gila on tuma, Marli fuɗɗii sanjude jikku, watti wattonorde yili e kawtal makko ngal, tawi jooni o hiwroto ɓe, o yewtiday e maɓɓe, o jaliday e maɓɓe. Kono non kanko e mawnintinaade, kawtal maɓɓe ngal fow meeɗaa ɓe añude, meeɗaa mo tewtoraade mo jikku makko ngun. Ɓaa yehii kadi haa ɓe perdi, ɗun haɗaali ɓe wekkii mo, maa ɓe fanɗini fii makko. Tawi jooni kala ko tawɗaa ɓe, hiɓe weldi e makko. Kamɓe hawtata ñaametee, jooɗoo ɓe hunda mo, ɓe fillitanoo mo ko o wonnoo feƴƴinde fewndo o marnoo moyen. On tuma Marli fuɗɗii wallindirde e maɓɓe, kala mo o yi'u hino golla, o ara o wallitoo on tigi. Kala ko o heɓi, o ara o sendoda e maɓɓe. On tuma Marli fuɗɗii sanjude jikku. O weldi e yimɓe saare nden ɓen fow, mawɗo e paykun, debbo e gorko fow. Yehi haa tawi jooni mawɓe saare nden ɓen fow, ɓaa ben makko feƴƴinii, ɓe joƴƴinay mo, ɓe waajoo mo. ko honno debbo wa'ata, si o jombaama, ko honno o dankorta moodi makko, ko honno o dankorta musiɓɓe moodi makko ɓen. On tuma non laaɓani Marli jawdi ko wallitortee, wonaa ko bewirtee. Moodi ko ko teddintee, wonaa ko yawetee. Musidal ko weldetee e mum, wonaa ko fanɗintee fii mum. Ñanndere goo, Marli e neene makko ɓe jooɗii hiɓe yewta. On tuma Marli inni, "Neene, ndaaron hari ko min wonnoo ella on. Miɗo wondi e ellaaji buy. Ɓee jombuɓe lan fow ko worɓe moƴƴuɓe, weluɓe wondude. Kono hari ko min wondunoo e ella on. Hari yehii haa moƴƴugol jikku e teddingol banii Aadama, ɗum fow yaltiino e ɓernde an, yaltiino e hoore an. Mi nanataa waajeede, mi haajaaka e haalanoowo lan ko nafatammi." On tuma tun neene makko immii, jaɓɓii mo, ɓanniti mo. Inni, "Mi weltanike Alla hannde moƴƴa. Mi ndaari, mi tawi ɓiɗɗo an on anndii aduna." On tuma Marli anndi aduna ɗaynay neɗɗo. Ndii jawdi ndi wonɗaa heɓude, ko ko lannata. Kala ko marɗaa jawdi, si hawrii banii Aadama haajaaka e maa, haray ko wi'etee valeur kon, a waynondirii e mum. On tuma o watti weldude e fow, o anndi jaka wonaa heɓugol jawdi tun waɗata haa goɗɗo weltoo. Wonaa fii ko a baaso kadi waɗata haa tawa ko yi'aɗaa woo hiɗa sunii. O watti jinndude, yewtida e yimɓe ɓen, senndoda e maɓɓe, wallindira e maɓɓe. Marli jooni wonaa o neɗɗo marɗo jawdi, kono himo weltori e no o woni wuurirde nii. Marli wuuri ngurndan hakkindiiɗan, o itti mawnintinaare e makko, o itti naɓitaare e makko. Non ɓe woniri ɗon haa ñanndere goo, foɗɗoyi ɗon e gorko inneteeɗo Muktaaru. Muktaaru oo ɗoo non, o nanndaa e ɓeya ɓe o seedi fow. Parce que Muktaaru wonaa marɗo jawdi, e hoore mum kadi o jombii. Tawi hawrondiraa e ko Marli wonnoo ɗaɓɓude kon ado hannde. Parce que hari on tuma marɗo jawdi, welɗo wondude, mo meeɗaa jombude o woni ɗaɓɓude. Hannde o fottii e gorko mo alaa jawdi, meeɗuɗo jombude. Kamɓe ɗiɗo ɓe yewti fii jombindirgol. Muktaaru non kanko kadi ko neɗɗo laaɓuɗo ɓernde, moƴƴuɗo jikku, welɗo wondude. Kala ko tawɗaa mo himo weltii, kala ko tawɗaa mo himo jalida e yimɓe. Kamɓe ɗiɗo ɓe jombindiri, weldi moƴƴa, kala ko yi'uɗaa ɓe, hiɓe fija, hiɓe jala. Tawi jooni Marli haajaaka innugol oo ɗoo no mari jawdi, maa ɗum o alaa jawdi. O itti ɗum fow ko hakkille makko. Kanko e Muktaaru wondi e dewgal fotungal, dewgal welngal. Tawi hakke man ko dewgal ngal foti kon, ngal dewgal ɗoo, ngal nanndanaa Marli e dewle ɗe o rewi e mum ɗen fow o feƴƴi. Hay si tawii ton jombuɓe mo ɓen hino mari jawdi, kono hari hakkille makko waaloraaki wano no waalori ɗoo nii. Welo welo ngo woni heɓude ɗoo ngon, hari o alaa ngo heɓude too. Jooni ɗoo o sunaaki, o mawnintinaaki, o yawaaki hay e gooto. Himo teddini moodi makko, himo yiɗi moodi makko. Kala ko tawɗaa Marli, himo lanndoo Muktaaru ko honɗum Muktaaru faalaa. Kala ko Muktaaru yamiri mo, o waɗa. Kala ko o haɗi mo, o acca. Yimɓe saare nden fow weltori dewgal maɓɓe ngal. Kala ko yiiduɗaa ɓe, hiɓe fija, hiɓe jala. Kala ko ɓe rewi kadi, yimɓe ɓen fow weltanoo ɓe, fijida e maɓɓe, jalida e maɓɓe. Marli woni jiwo welɗo wondude, moƴƴuɗo jikku, laaɓuɗo reedu, wallindirteeɗo. On tuma Marli yi'iti ko woni ɗaɓɓude kon, welo welo dewgal e weldugol e jamaa on fow. Ñande heeri woo, kanko tun o yalta ko yaasi, jooɗoo e tiggitagol koode, ndaara, miijitoo, anndita ko feƴƴi. O inna hari dey ko e nder galle yaajuɗe mi hoɗi. Miɗo waɗanaa salon conci, salon hoɗi, jawe, ɓoyle. Hannde e hino lan ɗoo, miɗo hoɗi e suudu huɗo, miɗo huɓɓini lampo, min tun miɗo jooɗii, miɗo miijitoo ko mi feƴƴini. Ndin jawdi ɗon e ɗuuɗude nun, mi heɓirtaano welo welo, wano no mi woni heɓirde nii welo welo hannde. Oo hakkille an hino waalii, miɗo anndi jaka ko mi neɗɗo tun. Mi ɓuraa hay e gooto. Jooni mi mawnintinaaki. Miɗo weldi e yimɓe ɓen fow. Miɗo fonki yimɓe ɓen jooni. Muktaaru yalta tawa mo ko yaasi, ɓe jooɗoo, ɓe yewta, hara hiɓe fija. Dewgal wonaa jawdi. Dewgal ko yiɗindirgol, yurmondira, faamondira, teddondira. Mo kala annditana oya moƴƴere nde o waɗi. Hay e gooto timmaa, a wonday e goɗɗo hannde, innaa o moƴƴaa. Goɗɗo wonda e makko janngo, inna himo moƴƴi. Wondaa e goɗɗo hannde, o inna an hiɗa metti wondude. Wondoyaa e goɗɗo janngo, o inna o yi'aali hari welɗo wondirde wa ma'a. Haray hannde taalol men ngol, ɗoo gonɗen hannude ngol. Haray ko honɗum janngeten e ngol taalol ɗoo? Ko yaa anndu, kala mo wonduɗaa hino mari ella. An tun waawata muññaade on ella ɗon. Sa iwii e on ɗon, a fottoyii e goɗɗo goo, taway on ɗon kadi hino mari ella. An tun waawata muññaade, waawa faamondirde e makko. Yewtidegol ko nder dewgal hino moƴƴi. Yewtiden e ɓeynguuli men ɗin, yewtidee e moodiɓɓe mon ɓen. Wata hersu yewtudugol e moodi maa, wata hersu yewtudugol e ɓeyngu maa. Wata hulu haalangol ɓeyngu maa, wata hulu haalangol moodi maa. Hino heewi tew piiji ɗi mawliteten, sikken sen haalii ɗi, ɗi adday problème. Wonaa haalugol ɗi on addata problème. Ronkugol anndugol no ɗi haalirtee non addata problème. Assalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu. Haray hannde kadi en hewtii ɗoo ko Taali e Tindi Pular TV ɗoo. Haray on fow on salminaama. Haray hila.